Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe. Dingiral Jam Abdallah. Allah yurmo musidɗo men Jalli Safo ɗum, kanko denndaangal maayɓe juulɓe. Min ngarti haa hannde e jokkude ɗo deftere nde ngonnoɗen e dow mum, wiyeteende Ɓe Njehi Ɓe Ngartaani, nde Mamadou Salif Mbaye. Tawi jooni ngarten koye damal jeegoɓiwal hakkunde Kodduwaar e Kamerun. Hammadi en ƴefti werla, payi Gana, ɓe ndaraaki, ɓe ɓenni Togo, ɓe peewi Bene. Ɗo ɓe ngari fof, ɓe ndarataako ni, ɓe mbatte werlaaji goɗɗi. Kono ɗo ɓe ngari fof, ɓe tawat sukaaɓe heewɓe ina toogi. Ɓe ko gasnuɓe njooɓaari mumen, ɓe ko jamfaaɓe ina fodana werlaaji kono njiyaani. Ko ngaanumma mawɗo, sabu kaalisaaji maɓɓe naahi, ɓe keɓtata, ɓe mbaawaa ɓennude, ɓe ngoppa kaalisaaji maɓɓe. Hammadi en ɓenni feewde Nigeria, ɓe ngari e wuro laamorgo Lagos. Lagos ko saare mawnde nde hono mum alaa to bannge keewal yimɓe Afrik. A dañataa hay ɗo tuuɗɗaa. Nde ɓe ngari e wasorde werlaaji, yimɓe ɓe ndiirini ɓe, ngari min nawa on e werlaaji amen, nana ndarii, fadiran ko yahooɓe. So on njettiima Kamerun, min mbatto on e laaɗe haa njettoyɗon Gabon, wuddu leydi. Hammadi wi, ndaw ko mbeli haala en. Oto njaawe, ɓe njiɗi tan ko haa kaalisaaji mon ɓilo e maɓɓe, ndonkon heɓtude. So tawii en njiyaani werla dariiɗo ina yaha, en ndokkataa ɓe hay mbuuɗu. Hammadi en ɓenni, kala to ɓe ngari ko maa ɓe njoɓa, ɓe njeena kaalisaaji haa ɓe njettii Duwala e leydi Kamerun. Ɓe njettii Duwala ko eɓe nduwo, eɓe njetta Allah nde danndi ɓe e nde halkaare bonde. Ɓe naamndii ɓiy yummum Demmba, ɓe leeli yiitude. Mo ɓe ngari kala wiya anndaa. Wonaa ɓe nganndaa, kono ɓe njiɗaa walla ɓe cuusaa. Ɓe ngari e yeeyirde wootere ina hucciti e jama, ɓe naamndii joom yeeyirde nde, tawi on ko Haalpulaar. On wii ɓe, mami sifan on, kono hoto mbiyee ko min joofni on. So wonaa ɗum, o dugran kam. Ɓe mbii, on kay a jaaraama. Ɓe pokkiti, ɓe njehi eɓe paayi. Ɓe ngari ɗo ɓe cifanaa ɗo, ɓe naati e yeeyirde nde. Galo salmini ɓe calminaali maayɗi, wii ɓe ma njaafo min dey, ɗo ngonmi ɗo ina faaɗi. Ɓurata moƴƴude ko njippoyɗon galle Cheikh. Demmba wii, holi Cheikh? O wii ko galle Cheikh Tidiane. Garɗo ɗo fof ko toon jippoyto, sabu ko toon ɓuri yaajde. Hammadi tawi ene joginoo njaram, joƴƴini ɗam. Demmba heɓɓi wii, jooni kay a jaaraama. To min mbaawi huccude fof, aan kam natti wonde haaju ma. Ɓe njiɗi ummaade, ɓe ndonki, Allah e gacce koyeere. Ko ɗoon ɓe njejjiti tampere maɓɓe e mette laawol ngol. Tampere wonde e mette ɓurnde bonde heɓtiima ɓe so taƴam ɓeraagu. Ɓe cikki ko koyɗol, kono tan koye subaka laaɓɗo cer ɓe ngoni. Ɓe njehi. Koyɗe ina ndaasoo sabu yaakaare maɓɓe bonii e nder ladde tuulaa heelaa, ɗo njaatigeeɓe njurmotaako, banndiraaɗo faaboraako. Ko nii ɓe ɓenniri to galle Cheikh, galle yaakaare, galle ñooltoowo ñoolaaɓe. Ɓe njetti galle Cheikh, ɓe tawi ɗoon suhaaɓe yonɓe fodde 15. Ɓe keɓti heen suuhu gooto mo ɓe ndenndunoo laawol feewde keerol leydi Mali e leydi Kodduwaar. Goranam on yii ɓe tan, dogi maɓɓi e maɓɓe, woni bismaade ɓe. E galle he ko nguurndam waaw koɗa, alaa to hoɗa so wonaa suudu wooturu walla e boowal galle ngal. Ɓe ngoni e habrondirde no ɓe ngardi e no Allah dandiri ɓe e ngol laawol halkaare. Ɓe kabri ɓe kadi no ɓe mbaddi e mawniiɓe Galo. Wonnooɓe ɗoon ɓe keɗiiɓe haa ɓe ndowi. Won heen mbii, ko goonga on tampi, kono minen ne, so min pelliri haalande on no min ngardi, on ndejjat. Heen gooto wii, min mi woni e laawol ngol fodde hitaande, tuggi Yola to leydi Nigeria haa Yaoundé laamorgo leydi Cameroun. Min ngari Yola ko nder jamma. Joom werla o joofni min cuurel ina woni ɗoon, wii yo min poofto ɗoon. Nde min puɗɗii ɗaanaade fodde waktu, tan dadiiɓe Nigeria ngari ina laawi, pinndiniri min pette. Ɓe nawi min haa nder ladde, ɓe ɓoorti min, ɓe keɓti kaalisaaji amen so wonaa ɓurnooɗi suuɗeede. Caggal ɗum, ɓe ngartiri min. Ɓurɗo e amen heddoreede kala ko 4000 jogii. Yola ndeke yooli sagataaɓe heewɓe. Nde yeki haa weeri, min njokki laawol fewde Kano to Nigeria. Min njetti kadi, min nannga. Ko ɗoon won e amen puɗɗi yeeytude comci mumen. Kono alaa ko nafata, sabu ko njeeytataa ko alaa no wayi. Min njokki kadi, min njeki haa nder jamma. Joom werla o felliti hankadi werlaade min. O wii ko ɗo o haaɗata. Ko heddii ko, ko koyɗe min poti jokkitirde ɗum. O heɓɓiti o wii, hoto min paay, sabu ko heddii ko woɗɗaani. Omo heppa ko min kellotoo, tawi o ruttiima addoyde woɓɓe. Ko min sagataaɓe 50. Ɓaadi alaa no waɗetee, min kelli, min njaari koyɗe gila juulal futuro haa juulal subaka ndaari yonde. Min njogii miijo yo min pofto haa gite laaɓa, min njokka laawol nde min ɗaaniima. Alaa ko findini min so wonaa nguli naange e nande teppe neɗɗo ina ara. Min ƴeewi, min keɓtini ko pullo sabu mbaadi makko, kono min ndonki nanondirde makko. O jeyaa ko e fulɓe Cameroun ɓe maama en. Min tawi ko ɓuri heewde e yaadiiɓe amen koko njamfii min, ina ɓenni jammaagu he. Ɓeen ko annduɓe laawol ngol. Maamo wii, yo min ngar yaada e amen to dadiiɓe laamu. O soynini min gurel gootel, min keɓtini bee weeyal leydi Nigeria. Min mbii ɓaade min ngarii haa ɗo, yo ɗaccu min tan, min tacca maayel ina wonnoo yeeso amen feewde Cameroun, hay so tawii min ndokkan mo huunde. Ko nii o jaɓiri miijo amen. Mi anndaano baasal yettiima Afrik haa to neɗɗo ina yeeya banndum haa teeŋti noon no e pullo hono mum. Kono ndeke alaa ko min puɗɗi yiyde heen. Kala to ngarɗaa, meelangeeɓe ɓe ko ɓuri heen heewde ko haalpulaar en. Ko sukaaɓe men e jaati nguuri e doole heddiiɓe ɓe. Ɓe kolla ɗumen yeeso, so ɓeen kollii ɓe caggal, ɓe ndenndini ɗumen e dadiiɓe. Min tacciti e maama o, o faari min no gurel maɓɓe to galle laamɗo. Laamɗo wii, "Holko addi on e leydi amen? Mbele oɗon njogii yamiroore? So on ngalaa, yo gooto e mon kala yoɓ 2000." Min naamndii ɓe mbele so min njoɓii, ma ɓe mbaɗan min ɗereeji kollirooji wonde min njoɓii. Ɓe mbii amen, "Ɗo hay binndoowo gooto min ngalaa. So on njaɓii, so on caliima, kono min mbii nii." Gooto e amen ɓurɗo mawnude o wii, "Hoto njoɓen hay dara. En njoɓataa so wonaa ɓe mbaɗani en kayitaaji ɗi naamndiɗen ɗi." Laamɗo wii, "Caliiɗo e mon fof, min naatna ɗum e ngel ɗo cuurel, min leepta ɗum." Mawɗo amen o heɓɓiti wii, "So oɗon leepta, ngaddoroɗee kam." Ɓe naatni mo e cuurel ngel, ɓe puufi e makko butel gaas ina wonnoo e nder cuurel ngel. Ɗoon tan o haaci wullaango, o weeɗi ɓe 2000. Hay minen, min tini parkeeki butel o. Hono hojom, min ñiimtini mawɗo amen. Laamɗo wi, njeytee min comci mon, njoɓon min ngoppita on. Ko ñaagunde wondude e yamiroore. Ko ɗoon njiyata wutte jaroowo 10000 sabu ngaanumma ina yeeytee 200. Mboɗo joginoo feggere kaŋŋe, njeytumi ɗum buuɗi 20. Hawri e nulaaɗo tataɓo daduɓe o ari. Moni fof ina sumbana min, ina heñoo hade goɗɗo adaade ɗum fewnitaade amen. Ko nii laamɗo woppiri min, min ɓiloyi e juuɗe dadiiɓe ɓe. Yo Allah hollit. Mawɗo dadiiɓe o wiyi, ko onon ngoni arɓe gila hanki, oɗon calii yettaade min ɓe. Gooto e wondiiɓe amen wiyi, ko min jagganooɓe, etee ko min njoginoo fof ɓe keɓti. Dadiiɗo wiyi, ɗum wonaa haaju mum. O yamiri gondiiɗo makko yo naatnu min e cuurel. Gooto e amen tan ina waawnoo heewde ngel. Minen fof min tiifondiraa toon. Nde yeeki haa ɓooyi, mawna reedu natti ɗaminaade amen, kadi ina joorti min ndaɗoyta e Gasiga to Cameroun. O yamiri yo min njah. Ɓe mbii yo min ndew ngol ɗo laawol, ma min taw wuro yeeso amen. Ko ɗoon min njeerti, min miijti wuro ngo fotata wonde ko Gasiga. Pittaali suhaaɓe men heewɓe ngasii ɗo Gasiga ɗo. E nder wuro ngo eɓe njogii ɗoon dummbirdu. Kala mo ɓe nguddi ɗoon maayata ko e geƴƴelle. Ko nii min taarori wuro ngo. Min njantoyi Garwa ko e Cameroun haa jooni. Hakkunde gure ɗiɗi ɗe, Gasiga e Garwa, ko 18 kilomeeter ngoɗɗeeki. Ko ɗoon naamndiimi mbele garɗo e Garwa ina arwa. Min njetti kadi, min nannga. Ɓe mbii yo wood ko min ngaddi so emin njiɗi ɓennude. Ɓe mbattindi ko uddude min, sabu min mbii ko alaa ko min keddora. Caggal ɗum, meelange gooto ari yaltinde min. Ndeke kala ko waɗetee ko kamɓe fof ndenndi haɓɓere nde, woni yimɓe leydi ndi, dadiiɓe ɓe e meelangeeɓe ɓe. Ciftormi ko ginal e keynum ngawdata. Nde min njalti, o wiyi mbele won e amen keddoraaɗo kaalis, o ƴeewa ɓenninde ɗum. Ɓenninde kay wonti koyɗol ɗo amen, ɓaadi ɓe njiirotiri kala ko min njogitinoo. Ko ɗoon o waddi min e maama en ina liggina min. Woto Allah holle liggey o. Min njeeyata ko gosi e ataay. So heewi ko ndañɗaa ko 200 e nder daawal balɗe tati. Min tawi ɗoon suhaaɓe ummiiɓe to diiwanuuji men ina toobi. Alaa, ɓe poti wiyeede ko luttuɓe, sabu ko ɓe resɓe, ɓe njogii galleeji e suhaaɓe haa keewi. Gooto e maɓɓe fof mo njeewtidɗaa wiyan ma ko ina yiɗi hootde, kono waawaa sabu kaɓɓal. On naamndaaki noon ɗo min ñaamata walla ko min ñaamata. Ndehe so suko holli ƴeeƴe e galle bammum, ndaw fodde, kono muñam mo haw rewa Garwa. Ñande min kaari fof ko ñiiri laalo walla ñiiri puuddi min ñaami. Kono ndaw jooɗol. Min ngoni ɗoon lebbi e ka ngonka. Alaa comci, saho nguppa, lomtina. Min keddoronoomi ko tuuba ngoota e wuttoyel. Bamɗi comci mbatti ɓalli amen ko boli e laabi, dawi e kirndi. So jamma arii ko ɓawɗi e daaŋooje goɗɗe kiirtata e ɓalli ɗi. So a yii ɗe puƴe, ɗe ɗaale. Waaji o ronki jokkidde, o hiwti, o woni e woyde. Heddiiɓe wonnooɓe ɗoon ɓe ina mbaajoo mo. O jokki. O wi tato e amen pelliti yaarude koyɗe hakkunde ɗoon e Yaawunde, kono Yaawunde noon, yettaade ɗum yaawaani. Ko hedde 700 kilomeetre ngoɗɗeeki so ɓuraani. Min pellitmi ko heddaade ɗoon e dow ɗaminaare moƴƴere. Nganndondirmi e yimɓe heewɓe haa teeŋti e ɓiy njaatigam debbo. Gilli fenaande njoli hakkunde amen. Ko nii dey banndiraaɓe ndañirmi jam hay so ko seeɗa. Mbattumi wottineede e ñaamde ko yimɓe ɓe ñaamata ko. Mbattumi wokkaade yeeyoyde kosiiji. Kono holto njolnumi koyɗam ɗe? Ko Allah anndi. Kono miin kam, mbiɗa anndi mami fof hay so ko seeɗa. Mami hiise, mi yantine yimɓe. Ko ɓuri haawde mi e maɓɓe fof ko wonde ɓe juulɓe nde. Mbele wonaa ko Nulaaɗo mo jam e kisal ngoni e mum o wiino liimanaagal gooto e mum timmataa, tiiɗataa so wonaa o yiɗano juulɗo banndiiko ko yiɗani hoore makko ko. Etee suhaaɓe maɓɓe, debbo heen e gorko, so wonaa deenɗo ko ɓaarɗo deftere Allah nde. Ndehe janngude e faamde e rewde ko faami ko, ko maaje ceertuɗe. Ngonmi ɗoon seeɗa, hawri e maama gooto wiyi ina yiɗi liggotooɓe. O jogii ko gese. Min njaadi e makko lulnde. Min ngoni toon haa min coñi, o jamfii min, o rokki min 600. Min njaggi kaalis o, sabu alaa to min ngulliti. Mette keewi e ɓerndam, joote e najoore fof ngarti. Yanti heen, nanmi sankaare mawnam. Aduna o faaɗiri mi, nimsinmi ko addunoomi, sabu to leydi amen, hay so a liggaaki a ñaamat. Mbattumi naamnditaade hooram, mbele mami daɗ e o bone doogɗumi luttude. Sabu gila ngarmi, mbinndumi mawnam, noddumi ɗum yo hakkitam ko mi toobɗo, kono o jaaboroomi tan ko yo mi fad. Fadde, fadde haa mandi. Mbele wonaa ko kanko wiino so mi yettiima ɗo, ma wood ko neldi mi. Nde ɓernde wiyi yo mi jaɓ ko njaatigeeɓam noddata mi e dow mum ko. Ɓernde heddiinde wiyi alaa, tinnu ɓernde ma, caggal muñal fof, ko yettere Allah rewata heen. Ñalawma gooto, mbiɗo ɗoftunoo sehilam gooto nootoyaade bammum ina woni Farayse. Ko ñande heen njejjitmi caɗeelam, ngontumi baajotooɗo, tiiɗnoowo ɓerɗe sahaaji ɓurɗi mettude e nder nguurndam. Oɗon nganndi ko bammakko jaabii mi? Tawnooɓe ɓe mbii alaa. O wii mo ko yo tiinno ɓernde makko, o waɗa no yimɓe fof mbaɗata ni, o yeeya doole makko. So wonɗo neɗɗo tiinnoto haa daña, wona garwa. Ko ɗoon suho noddi mo haa timmi daaɗe tati. O wii mo, "Baaba, harminam. Miin mi harminiima haa to haram haaɗi." O taƴi ɓoggol haala ka, o hiwti, o woni e woyde. Ñande heen, hay mo gonɗi mum ngoni les teppere mum, so ina tawanoo, hiwtoto wona e woyde. Ellee maleyka yurmeende koko yalti o aduna. Nde yeki haa balɗe seeɗa pawri heen, njaatigi amen o noddi mi. Ellee Allah woni ko e fennude mi. Sehilam o nani tan ko haacaangam, o diiri no fotirno, o tawi mboɗo faɗɗi Allah e weltaare. Ko ɗoon njenanaami wonde Allah uddataa jooka. Sabu ko kanko wiinoo kala tuugniiɗo yam, ko miin ñooltata mo tuma nde o ñoola. Ko ni miin e o suka min njaltiri e o nokku bonɗo. Goɗɗo ɓami konngol, wi, "Miin, elle ndewmi ko e teppe mon, on njaha tan ngarmi, kono miin njeyaami ko e fellitɓe yaarude koyɗe mumen, kono mi wattara." Min ɗacci ko haa woni jamma, min njalti wuro ngo. Ko min tato. Min njalti wuro ngo tan, min leli haa weeti, sabu hulde min sonngeede. Nde yehi haa gite laaɓi seeɗa, min ɓamti laawol. Min ñalli heen, min kiiri heen haa naange fiɓi mbuuɗu. Kono min ñalli ko e sippirde ndinkaaji. Min njogii tan ko cabbi e min ndilla. So min nani dille tan, min naattan e dunndu haa dille ɗe nguɗɗe. Ko ɗoon noon ɗi ñaññata, ɗi mbiya maɗi njana e amen. Min ngoori noon haa min ceertoyi e majji, min ngabbi e dow haayre, min mballini. Balɗe ɗiɗi ɗe min ngoni e ladde nde fof, min ñaamata tan ko ɓiɓɓe leɗɗe. Ñande tataɓere nde, suka gooto mo min njaadannoo wi ronkiti sabu koyɗe makko fof ɓuuri, Allah e yaatu. Min eti wallude mo, kono min ndonki. Min mbattindi ko woppude mo. Caggal ɗum, min nani cankugol makko, tawi min njettiima. Goɗɗo ina wonnoo ɗoon, wi, "Miin, ko to Yaawunde dadiiɗo gooto jaggi mi. Aɗa anndi dadiiɓe ngonata tan ko yiilaade tumarankooɓe. Min kawri tan, o faddii mi. O wi yo mi hollu mo kayitaaji am. Mbii mo mi alaa, tan o reggini mi. Min njetti, o wi yo min ɓoorto, o naanni mi e kaso. Sahaa e sahaa fof mi sikka ma o feeñ, kono ko ñande heen mbeyrumi yiide mo, mi yiitaani mo so wonaa caggal lewru e balɗe." Ko sehil gooto jolfo njoginoomi, oon ne feeñaani, njebbiliimi. Min ñammintee ko banaana. Hoto nan banaana cikka e min nguuri. Ko bananel gootel min ndokkatee subaka. A yiyataa gonngel so wonaa subaka janngo. Mi fotaani kam heltude banaana o, sabu ko koon mbana noon njogii min, kadi min faataade. Nde timminmi lewru e balɗe, o ari yaltinde mi. Cikkumi ko mi jaltoowo, kono o wii mi so en ceertii, a wontaa ɗannitaade. Mbiimoomi aduna o wonaa juuɗe ma woni. Alaa fof ko mbaawɗaa gasnude e am ɗoon ɗo Joomiraaɗo o ñaawaano ɗum e am. Ɓe nawi min to toppitiiɓe ko feewti e ɗanniiɓe. Toon ne, ɗamaamuyam mawni seeɗa. Ɗo ɗo ɓe mbii mo ɗum fotaani wonde, ko aɗa soha neɗɗo ko foti no lewru e taw min tinaani. Ɓeen ne mbaɗi e amen geƴƴelle, min ndeggina e hakkunde wuro, sukaaɓe rewɓe ina ngulla, ina ƴatto, ina njenna tumarankooɓe. Ɓe nawi min boowal laaɗe jeegooje e jamɗe. Hono no Allah waɗata, min njetti tan, ɓe mbiya laana potnooka arde ka, koko boni. Mbiɗa fiɓi anniya kam, so mi nawtaama, mi wona gartoowo haa coynimi sehilam jolfo o ina darii. Ko kanko yaltini mi e ɗee leepte bonɗe. Wii mi, "Aan kam hoto ngonnoɗaa?" Nde kattimaami haa fawi balɗe ɗiɗi, gila ndeen ko e njiilaw ngonmi. To ngarmi fof, ɓeen mbiya alaa ɗoon, haa nanmi hannde won nawreteeɓe. Ko ɗum addani mi ƴeewde so alaa e maɓɓe. Mbiimoomi laaɓi aɗa horsini, yo Allah yoɓ golle ma moƴƴe. E ɗeen balɗe, galle Cheikh dañi koɗo tedduɗo, ko ceerno ganndaaɗo no feewi. Ñande heen o waajii no feewi. O ɓuri rippude noon ko e hirjinde sukaaɓe ɓe e ballondiral, e jokkondiral enɗam, e laaɓondiral deedi. O wi juulɓe poti waade kono mahateeri ni. Potɗen ko jaggotirde no ɓale maaji. Ƴeewee ngal ɗo ɓalal walla nde huɓeere. O joofi huɓeere ina wonnoo yeeso maɓɓe, o wi sinno gori ɓale ɗe njaggondiraano, huɓeere nde rimtotono e leydi. Wadde enen ne njaggondiren, mahondiren. Tinnoɗee no feewi suhaaɓe rewooɓe ɗo ɓe, mballeeɓe, ndañon fanndinde jawɗeele mon, peewnon aduna mon, laakara mon ɓura ŋarɗude. Eeyi, ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo katten haa ñande wonde, so Allah jaɓii, njokken e jettoygol Hammadi en to leydi Gabon, jettoygol maɓɓe to Libreville. Ɗum noon, Allah jaaraama, on njaaraama.